Gila duuɓi 6, Mamadou Cellou Diallo, hooreejo GG Plus, e ɓe o sincidi nde mojobere, hino waylude kaydi, watta saakohoy walla bonfohoy, ko gollirgol juuɗe ɓe fuɗɗori. E haray huulande o programme mo ɓe waɗi ɗo fii o moƴƴingol kaydi ɗo, haray ko saakuhoy ma waɗirkoy piiji min woni moƴƴinde ɗo, kono hara kañum ko kaydi on waɗirte. Wano so en yehi ka boutique ma wano ka restaurant ji, ma wano sifa wano ɗin nokkeeli ɗon fof ka tawata ɓe jonna on goɗɗum, hara ka tumbon ɗum ɗon, ko ɗum ɗon woni min moƴƴinde. Faandude amen nden ko tawdeede e ɓe faalaaɓe hiwde aduna meɗen on. Nde tawde hiɗon anndi hannde aduna meɗen on, yaasi on no wuli haa feƴƴiti. Hinaa ka wuli ɗon ton non kadi hatti. Haray daabeeji meɗen no maayude, yimɓe no maayude, canɗi ɗin no ɓeeɓude. Haray ɗum ɗon fof ko sabu ko tawi kon poore on no ɗuuɗi e yaasi kin. Façon ko men fuɗɗinoo ɗum, hari ko juɗɗe wonnoo men moƴƴinirde. Hannde non, alhamdulillahi rabbil alamina, men waawi darnude, waɗa machine fii no men ɗuɗɗinira ko men woni ko moƴƴinde, fii no waawira yonirde yimɓe ɓen fof. Tampereeji buy no e muɗum, nde tawde yimɓe ɓen jaɓaali buy faamude ko honɗum woni important utilisugol ɗi, ɗe, o kaydi ɗo comme alternative. Haray ko men ɓuri hatonjinde hannde ko faamingol yimɓe ɓen e o ndu muraadu, nde tawde haray jamaa on buy no anndi fii muɗum, kono woɓɓe jaɓaali faamude. Haray ko faamingol ɓe ɗum no toro non, kañum laamu ngun kadi yo ɓe wallitor men baŋŋeeji ɗin fof fii no ɗum ɗo ñiiɓira. Hertorɓe cellal e yeeyooɓe lekkele ko pharmacie hino tawa e gollirooɓe ɗi saakuuji fota. En livrande ɗi sachet ji ɗo, haray par rapport e waaw fii mobilisugol jamaa on, waawa ɓe sensibilisude, anndina ɓe wonde ɗum ɗo no waawa utilisede par rapport e sachet ji ɗi. Parce que eɗon anndi ɗum ɗo, sa ƴetti a waawi a utilise haa a gayni, a haykiima ɗum, kala ka wallinɗa no waawi sumude, no waawi ɗumannaade, hara impactaali environnement o. Ko mi mari ko mi holla ɓe, ɓe fof maɓɓe ko ɓe waaw etto, ɓen fof wonɓe ɓen gollude, que ce soit dans les boutiques, ma ɗum ka magasin ji, ma ɗum ko pharmacie ji, ko ɓe fof maɓɓe ɓe etto ɓe waawa gollitirde ɗum ɗo, haray poore on waawe abandonnede quoi, parce que ko ɗum ɗo ɓurata waawde nafude jamaa o. E hertorɓe hiwgol hunndaari hino weltori sifa ɗe golle ɗo, wi'i maɓɓe hunndaari ndin hino hatonjine tambiteede fewndo hannde. Leyɗe goo buy ɓe to ŋinini golligol poore on. Jooni enen kam en ɗo, sen heɓi sagataaɓe wakkiliiɓe ɗutangol ɗum ɗo waddugol adda kaydi watta on, wayla on kaydi watta saaku ko gollire, haray ko neema goo non. Maintenant ɗum ɗon fof ko fii honɗum? Ko nafa laɓɓingol saare nden. Donc poore on si no gollireede, poore on waawataa ñolugol, mais kaydi on no waawi ñolugol. Kaydi on si ñoli, yara ka leydi ñoli, no waawi wontugol engrais. Ɗum no engrais ɗon, si wonti aawi ɗon piije mum, no waawi moƴƴugol. Haray ɗuuɗuɓe hino holli wondema hooreeɓe leydi ɓen hino haani tambitagol sifa ɗe sincande ɗo ko leydi.